musidal fulɓe funnaange e hirnaange rewo e worgo e wuddu Afrique eɗen ndendi ka laana pulaagu ngawƴen kondoɗen mbele eɗen poola tamboɗen finatawa men ganden fulɓe fof ko gootum tabintine. Assalamu alaikum bandiraɓe SDTV Gunas, on jettama no feewi, on mbiyama mbar ko jammalle kisal woni e moɗon. Sikki ala on ɗeesi wayordi min yiide e nde ɗo yewtere wiyetede Jamma Bela, wona sagoji amen mataw wona ko yiiɗa ko dañete koko daña ko ɓamete. Ɗum noon en jittiri ɗum Allah no hannirta ni. Hande o kadi en garti ɗo e mbaadi keerini eɗen gandi SDTV Gunas yilloto ko fitram golle en. hande o eɗen jilli ɗo goto mo ganduɗa mo wattaki présenté e nder Gunas ko Mansour Diallo mo ganduɗa ko jeeyaɗo toon e Fass, walla mbiyen mo hay goto wattaki présenté e nder leegal Rahmatullahi. Mansour Diallo wawa salminde bandiraɓe. Mansour mbaɗa e ngol. Jam bolo alhamdulillah yettira Allah no fewi, min calmini gando foof e kuuɓal ceerno Ousmane. Ko noon tigui no mbiɗen ni hay goto wattaki présenté on Mansour Diallo, eɗen jiiɗi namdademo ɗo yoga e namde seeɗa o femti e fittiram gollagu nde wonno kam kadi wonto rewda hen ha yetti to yettiɗo. Mansour ɗiɗo duuɓi cakkitiɗi min yi aɗa naati e to batte awo ngo, holto puɗɗiɗa awde e nder leydi Sénégal caggal kay SDTV Gunas yeewiyankoɓe muɗum foof kumpa ko holi Mansour Diallo. Eyyi caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko weltanade bandiraɓe foof ɓeno kanirta ni. Sikki ala e awa ene wayno en ɓooyani hen saabu koddiɗen awa ene wayno ko 2018 woni toon to Selluwi woni Ndar. Eyyi ɗon puɗɗiɗen awa en gawi noon ha en naati e leydi Mauritanie ha hande ɗo gonɗen ɗo ene wayno en gaccani ha joni ko e mum kadi gonɗen. Eyyi par ce que ko wiyete ko tan ko jirlaw tan, eyyi koye liggueyaji tan kadi ha joni gonɗen e awoy kadi eɗen mema hen, eɗen mema kadi liggueyaji banggue foof manam dal mo yitani kam memmo tan dal. Joni noon a haali puɗɗorɗa awa ko toon to Saint-Louis, beeɗa aɗa wawi haalnude bandiraɓe holno foti lebbi mbaɗɗa toon e nder Saint-Louis? Eyyi ɗon e Saint-Louis kam en nanggani par ce que en gawi ɗon kam no fewi kono kam en nanggani ñalɗi e lebbi mum. Eyyi ma wonoy kam so wona hitande kam ma wona hedde hitande kam cikkude, eyyi en nanggani noon kam lebbi mum. Caggal ɗum holno gummorɗa toon e nder Saint-Louis ha jettiɗa ɗo e nder leydi Mauritanie e holto mbaɗeɗa dépôt ma e nder leydi Mauritanie, holto jippoyɗa e nder Mauritanie ɗo gummiɗa Saint-Louis nde? Eyyi kono noon ceerno Ousmane nde gummiɗen Saint-Louis ko eɗen jawti e natteɗen leydi Mauritanie ko Nouadhibou. Eyyi nde joɗɗen Nouadhibou garɗen ko campagne woni awde ene ɗum ne nina woni awde ene arta ene jofta ɗon e Nouadhibou. Min mbanno campagne o ko lebbi 6 woni 6 mois min mbanno campagne o min gawi ɗum caggal nde gasi noon e kala goto foof hefti haaju mum, ɓe duttiti e awoɓe kadi ƴeewi to jeeri ha woni no woniri hande ni kadi. Beele joni a awi toon to Saint-Louis e nder leydi Sénégal, a awi ga e Nouadhibou to nder leydi Mauritanie, holno jiiruɗa awoji ɗiɗi holto ɓuuri hen weldema awde e nder leyɗe ɗe ɗiɗi? Eyyi kañum ene wayno neɗɗo moom ko heeɓi ko tan wiyete, ene waɗi woɓɓe ene mbiya ko toon ɓuuri welde, eyyi woɓɓe kadi ene mbiya ko ga ɓuuri welde, kono min no jiimi awoji ɗi no mbaadi ni konko awa he ɗum jiyannomi e ko keɓannomi e nder leydi Sénégal o heɓani ɗum e leydi Mauritanie. Ene nan noon ene mbiya ko ga ɓuuri wadde linggu, ko ga ɓuuri wadde awanteri, kono ɗum foof e waade noon min mi woni ga lebbi 6 e ɗum ɗo ko aw campagne caggal campagne o kadi hay ɗum mi continue, kono ko jiimi e nder leydi Sénégal ko mi yiyani ɗum e nder leydi Mauritanie. Ko toon ko e nder leydi Sénégal ɓuranɗa wawde heɓde liɗɗi walla ko? Ay kañum ay nder leydi Mauritanie min dañi hen liɗɗi kono jeeygu ngu mi anda ko jeeygu walla ko e ardiɓe amen ɓe, e ardiɓe ko mataw ko hen woni erreur o, kono liɗɗi kam min jaggi liɗɗi machallah no fewi kay. Beela noon onon ko onon gawata ha paara jeeyoyon toon e Sénégal ga e Mauritanie fof, walla ko so on gawi on gartino e yeeyoyon? Eyyi ne woodi kono mbimam ni tan ko ardiɓe mum waɗi, ardiɓe ko kamɓe kettata hen, minen wodani men ko gumme
somin gummi min jaha min naata e maayo somin ngawi so Allah walli min dañi somin jippima kadi ko ardiɓe ketti hen ko kamɓe jeeyata so yaha caggal mum campagne gasi rendine ko fotata wonde ko min jogotoɗon goto fof heeɓa ko mum goto fof heeɓa ko mum joni noon ɗo on jahat gawoyon ñalawma jofton walla ko toon tan gonan ɗon e nder gueƴe eyyi kañum kam min jaggani par ce que no wiite ni min jahat tan min jahat sahaji min jahat jamma min garta subaka sahaji min jahat min mbalta ha weeta tawan min keɓani eyyi sahaji noon min jahat nde min keeɓi foof min tourno min garta kadi sahaji noon min jirloro ha min tampa tawa min dañani min garta kadi min pofto eyyi joni noon mbeɗa on dañani hen caɗele tan to batte caɗele ɗe neɗɗo ganduɗa liggoɗo foof dañata ɗe e nder ndiyam he beele on dañani tan caɗele ɗe ganduɗa ene muusi onon foof ene metti e capitaine o e nder muɗum ala ɗum ɗon moom ko yetta Allah no feewi yetta Allah no feewi par ce que wonno toon caɗele amin tan ko banggal laamu o wonno ko leydi ndi koye Sénégal min gummi min gaari neɗɗo kam sa ari e nder leydi mumen wasta foof ko kuule leydi ɗe tan mbawta ɗoftade sikki ala e nder laamu he kam parfois eɓe jaggannomin eɓe jagga motereji amen e nder e maayo he ene waɗi hen ɗomin potano nadde walla ɗomin potani yettade e nder mum noon wonno kam ko ɗaɓɓerta wona sahaji min naraten min jagge sahaji kadi ɓe potta e amen ɓe mbiya ko toon min gummi ɓe jagga men ɗum ne hewno addu tampere amen e nder maayo he joni noon beele onon oɗon gandi toɓe mbiyata oto on gawɗo walla on ganda on gandata ha natton hen son payi artude kamɓe gandi toon wonde ko ɗon kalal ɗon walla oɗon gandi ɗon koko haɗa awede eyyi ene waɗi tumaji goɗɗi ɗi tawata komin gandi ɗon woni nokkuji goɗɗi ɗi eyyi ɗon tawa emin ganda nokkuji goɗɗi ni noon tawa min ganda kadi nokkuji goɗɗi min gummata hedde toon tawa min jottaki toon ni emin garta ɓe mbiya ko heddeji toon min gummi manam ɓe koolaki men kamɓe eyyi taw minen noon min natani toon ɓe potta e maɓɓe ɓe jagga men eyyi joni noon beele kam ɓe meeɗa tampinirde onon ɓe kefta macci moteur moon to nder ndiyam to ɓe goppa on toon kamɓe ɓe jalta walla eko way noon ala ɗum kam ɓe kewani wadde ɗum caggal ko laaɓi ɗiɗi min jogoro eyyi laano worga ɓe ƴettat moteur mum soɓe ƴetti moteur mum ɓe hay ɗum ni ko son calima son tiiɗi koye ɓe nawata moteur on ɗon walla kam laana kam heewani wadde moteur goto ni ɓe keewi tan ko nawde moteur goto min keddoto e goɗɗo eyyi soɓe nawi on ɗon min kuɓɓa keddiɗo min garta walla min continue liggueyaji amen somin garti kamɓe kam soɓe jaggi moteur o tan ɓe gandi kam moteur o ko yahante ɓe continue hajuji mabɓe somin garti min kalna ardiɓe amen ɓe jaaha toon eyyi ko kamɓe noon mbaddata toon arrangement eyyi joni noon beele kamɓene kadi ko kamɓe koɓe yirtoɓe tan nder ndiyam he walla kamɓene kadi ɓe daako toon kono no dakoro ɗon toon ni eyyi kamɓe kam ko renɓe ko hettinaɓe e banggal maayo ngo ko ɗum woni ligguey mabɓe kamɓene eɓe jaaha ɓe jirloyo kono noon maayo ngo so dilli kam ɓe kewani wonde toon ɓe kewani wonde toon wonno maayo ngo so hendu waɗi maayo ngo ñaaɗat no feewi eyyi sogo ñaaɗi tan ɓe duttora soɓe duttima heddototo noon kadi hay minen ni sahaji emin gon toon kono waɗata men toon tawa e manque ñaadde ñamon so yeehi ha hendu heewi tan minen min jaltat a haali haala Nouadhibou e nder ndiyam he wontoɓe keedi e nder wontoɓe mbaɗi frontiére ten awoya Maroc toon kadi koko haaɗa beele ɗum ɗon faaɗira noon gueƴoɗo fodde to ñamiri ɗon gawɗo est ce que faaɗira noon eyyi ɗon e nder leydi Mauritanie somi welama ni walla e minen komin gawanno ko komin gawa e nder maayo Maroc e ko fayde min gawani ɗum e Mauritanie wonde min cuuɗata min natoya toon e toon to leydi Maroc eyyi leydi Maroc min jahat min gawoya toon min garta kadi sahaji kadi min garat min gawa e nder leydi Mauritanie kadi hakkude ɗon ene waɗi tuma ɗo faaliri ene waɗi nokkuji kadi ɗo yaajiri par ce que maayo foof ene waɗi to ɓuuri yarude kadi ɗon frontiére mum walla mbiyen keeri mum ene serti ene waɗi ɗo ɓuuri ɓattodirde ene waɗi ɗo ɓuuri woɗɗodirde eyyi joni noon beele ñande foof ene waɗi tan nokku hande jaaren ga janggo jaaren to walla ene waɗi tan to jaaton taw ko ɗon tan gawron campagne o foof walla no kañum ene wayno ko daakaji walla mbiyen nokku mum o fayda ene waɗa tan tumaji tawat ɗon saaha ko ɗon min ɓurta awirde eyyi so yeehi ha ɓooyi kadi min nana dépôt goɗɗo yaltita ko par dépôt ji dépôt hande hetti ko to min jara toon dépôt walla hande ko ga hetti min ɓuura ɓattorade on banggue wonno linggu kam fayda koko yaara tan hay goto anda ɗo waata daɗaki nokku goto eyyi kadi ene yaawi
sanga fof kam emin jara nokku kala nokku kam momin kewi awde min kewi awirde nokku goto fodde baltati en ha balɗiɗi en walla joni son puɗɗima awde nokku holno ganditirton ɗon wonno geñi heewi nanditoje en ɗon gueɗe eyyi ko ene heewi nanditode kono no wayi fof liggotoɓe mum ɓe ene jogani ɗum pewji kadi eɓe jogui GPS mi anda tan no mbiɗen men kono en jogani ɗum GPS o hollatɓe kala tumoɗo ɓe jotti ma GPS o holluɓe ɗo ko timmo nokku ɗo ko nokku kaari sen ɓennima en gaari nokku kaari ɗam ɗo ko ndiyam ɗum ɗo ɗo no waɗi kaaƴe walla waɗani kaaƴe ɗo no woɗɗi walla waɗɗani fof ɗo koye GPS min daarata ɗum noon ko yettere Allah mawde namde ɗe gasani ko namdete ko gasani namdete ɗo gasnani kono noon en mbawa hokkude Mansour Diallo o wasi o bandiraɓe holko mbasirɗaɓe en yeewoɓe SDTV e ɓen ɓe ganduɗa ko awoɓe e nder ɗe leyɗe ɗiɗi hono leydi Sénégal leydi Mauritanie eyyi wasiyade kam wiiteɓe e nder awoɓe leydi Mauritanie walla awoɓe e nder leydi Sénégal wiiteɓe tan ha joni ko tinnare tan e muñal par ce que awoɗo woni ɗo liggey kam eɗen mbawi wiide ala belɗo foof ko e muñal tan kala ko gonɗa kadi a wakkilanta ɗum tan mbawa muñan ɗum kono ladde ene keewi caɗele no fewi ko foof e wade noon neɗɗo o ene wawi muñde kadi liggey ene waɗi tan liggoroɓe mum par ce que an aɗa yiɗi liggade gueeƴi en jaaha tawa an dal e nder ɓanduma walla e nder ɗumɗoma wawa liggade ene waɗi liggoroɓe mum par ce que ko hunde sande liggade no fewi kono noon sa wowi ɗum kadi a liggima ɗum pour liggoɗa liggey goɗɗo kadi ma won caɗele ma e foof e wade noon ko muñal tan ha joni mbawa wallirade woni ɓen liggoroɓe e gueeƴi holko cakkitorɗa konngol ma cekkitingol tan e ɓen ɓe ganduɗa ko yeeɓiyankoɓe SDTV Gounass eɓe cikka seeno koko kuppi tawa kuppani tan won tan liggey seeɗa tan mo gonɗen e muɗum ko ɗum saabi ɗum holko mbawata wasiyade yeeɓiyankoɓe SDTV Gounass caggal ane kadi ko hen dillata SDTV Gounass e ñalawma hande o eyyi SDTV Gounass ko SDTV men wiide wasiya mabɓe daroɓe wota en cikku telde walla e seeno ko dariɗo walla ɗum ɗaɗa seeno daraki koye tumaji liggeyaji tan gona koye liggeyaji tan wona ha joni ɓen yeeɓoɓe kadi yo jakku kadi ɗo jakkuno yooɓe gueto kadi wadde abonné e nder seene par ce que ko ɗum woni ko wallata seeno so woni eɗen daara en mbatta abonné en ma en tampinen seeɗa ɗum noon wadde ko waɗoɓe abonné ɓe ɓuura sohlede e nder seene bandiraɓe ñaaga tan nde bakkilto nde mbatta seene ene mbatta abonné e nder seene kono kadi ndeɓe tinnoto e nder seene won SDTV inchallah wona ɗo tan wona SDTV Gounass tan ko jiɗɗen hebde ko hebden ko jiɗɗen haalden ko ene heewi gasani ha joni ma en kumpiten bandiraɓe kadi ko heewi ɗum noon yo Allah rendo yo Allah wallu ko noon tigui bandiraɓe yeeɓiyankoɓe SDTV Gounass on jettama no fewi ko yewtere moɗon hono jamma beela en jetti dendagal bandiraɓe ganduɗa eɗe ciibiɗen e oɗo saaha e ɓe bandiraɓe golɗe dartaki ko hen tan wona koye ko yirlade tan wona ko noon en jetti abonné ji foof en jetti ɓe ganduɗa ko waɗaɓe hen commentaire uji ɓe e wiyoɓe koye ene batte meɗen hakkillaji koye nande Côte d'Ivoire naaɓe Gabon naaɓe e mbawa limtude somin mbi eɗen ndima kadi mintaji kokkanɗen koko gasi en jetti bandiraɓe foof e kuuɓal en jetti mo ganduɗa kañum woni caméra men karalla o ko dévot quoi woni Souleymane Diagne en jettimo no fewi e darde makko e golle makko e caméraman Yagane en beltimo mo ganduɗa kañum woni ceerno Bassirou Sow e dendagal bandiraɓe SDTV Gounass fof no mbirumi ni so wimi limta tan ene wawi mi juuma golle koko jokkata jamma beela artuno e moɗon ɗo e nder tongode kadi inchallah ma en gartir kadi jewte goɗɗe ɗe foof ko nandi e konngol ma en e jewte goɗɗe kese cosaɗe foof ma artu koye gosnodiral miijoji wona inchallah SDTV Gounass en huccani e ɗiɗo événement ji ɗiɗi mawɗi hono on nduɗo lewru ganduɗa ko fayandu ko wiyete marché 25 mars en foof eɗen gandi ko kewno sikki ala ko addude hen jewte e haalde no juuɓe tampina nder leyɗele ɗe ni ko adi ko noon ko Dakar Médina Gounass 27 février inchallahu taala noon en jetti bandiraɓe yeeɓiyankoɓe SDTV Gounass Allah jarama on jarama musidal fulɓe funnague e hirnague rewo e worgo e wuddu Afrique eɗen dendi ka laana pulagu gawƴen kondoɗen beele eɗen poola tamboɗen fina tawa men ganden fulɓe fof ko gotum tabintini